Assalamu alaikum bandiraɓe mi salmini on mi juurima on. Bon ko arande min kam toujours kala ko tinmi ko yurmini walla ko weli walla ko metti mi waɗan mon partager. Oɗo histoire mo nanmi ɗo miɗo yiɗi waɗi ɗum partager avec vous. Ko adi ko fof j'ai une petite conseil pour onon bandiraɓe worɓe ɓe, pour onon kadi bandiraɓe rewɓe wonɓe e sa'aji mumen wonɓe e temps mumen. C'est à dire que famutako aɗa andi debbo sa yontama aɗa jogo yiɗɓe ha heewi, gorko kadi sa yontama aɗa jogui sukaɓe rewɓe dogoɓe caggal ma ha heewi. Wiyoɓema mbeɗa yiɗma mbeɗa yiɗma mbeɗa yiɗma ɓe ko heewi ko, walla suka debbo sukaɓe worɓe wiyoɓe mbeɗa yiɗma ɓe ko sa darni hen temedere tawata ko goto o yiɗma e nder ɓernde mum ko ala e cakanko. Mais hande noon aduna o booni, vie de luxe mono foof yiyata ko hunde kaari omo jogui ɗum ɗo, kaari omo jogui ɗum ɗo, ko ɗum yimɓe jaggata yidde taw wona ɗum woni yidde. Oɗo suka debbo ala fof ko ala e aduna makko hande alhamdulillahi rabbil alamina. Holko o ronki e aduna makko? Ko neɗɗo mo wurdi o ronki e aduna makko. Teno neɗɗo mo fotno wurdude o, mo fotno wurdude o, mo soynanoki o, mo o sikki wawa waɗandemo hunde, mo sikki yidde woni jawdi. O perdi on wona e aduna. O yo anda so tawi hayso lakara maɓe jiidu par ce que no waɗi tanki o tampini on. Tellement que on laɓanimo reedu e aduna makko. On yiɗimo soko ɗum woni gilli gonga gonga ɗi. Go'o sen mbi gilli tan ma en ciftor hen wiide ha noppi mon hakkude debbo e gorko walla ɗum ɗo taw wona ɗum woni yidde. Ko giɗoma tan rentintuma, haalnuma ko nafatuma, wattuma e lawol moƴƴol. Yiɗma horsinma waɗma protégé taw a tinani. O wi oɗo ɓiɗɗo gorko ala fof ko waɗananimo e aduna, waɗimo protégé caggal makko e yeeso makko. Hollimo an so wona an mi mayat, mais kanko o yiyani o nanani. O wi ko jawdi o woni e yiiladi, ko dogoɓe caggal makko batte booti makko o, dogoɓe caggal makko batte ko goɗɗum o, ko ɓen tan o feewi o yejjiti ɓiɗɗo gorko o. Allah waɗi ɓiɗɗo gorko o sankima. Hande amour réal ɓiɗɗo gorko o hollumo o, omo yiɗi dancudemo ronki heɓde e diwannoɓe caggal makko, e liwatonoɓe caggal makko, lokotonoɓe caggal makko ne mbiya kaari mbeɗa yiɗima. Oui c'est vrai ɓe jiiɗimo par ce que ɓe dokkimo ko yinno ko, ɓe keeɓe makko koɓe jinno ko. Mais hande jawdi nani gilli ngala. Bon ɓe mbaɗatamo traité ni ko neɗɗo modèle goɗɗo, neɗɗo façon goɗɗo. Keɗɗe kalantamon ko conseil pour enen, ine banggal worɓe ine banggal rewɓe. Par ce que nden ɓe mbiyanno ko debbo tan rewata ko intérêt mum, so gorko ala jawdi walla so gorko waɗandani. Mais hande bandiraɓe worɓe ɓe darta ko debbo o holko gollata, debbo o holko waɗata, debbo so tawi omo waɗi valeur walla omo jogui kalis. Miñiraɓam ko onon gonmi haaldude ndentoɗen. Par ce que min o marta min mi yirlotta koye guiƴam, min ko mawɓe tan, ko très généralement ko mawɓe tan mi meeɗa yirlodade e guiɗam, ko e keccuɗomi tan jirlottomi dal. On paami. O wi o dañi fof, o mono jogui fof, mais holko ala, holko ɓuuri welde e aduna. Gorko biyamo waɗni ittu ɗum ɗo, oppu ɗum ɗo. O wi debbo sa natti yiide gorko biyomo oppu ɗum ɗo, hoto wat ɗum ɗo, mi yiɗa ɗum ɗo. Gorko tikkanowoma sababude bonande ma, gorko ƴettotoɗoma sababude bonande ma. O wi debbo sa natti heɓde ɗum tan a natti wadde valeur. O souvent o jooɗoto e leeso o huccita e dandorgal, o wi est ce que kanko waɗi valeur. Kala debbo kala gorko garɗo e makko ardata e makko ko ha jamnima, ara wiyamo mbeɗa yiɗma, taw omo andi tigui gilli ngala ɗon wonko on yiiloto. Donc ko conseil dokkami en tant que miñiraɗo, minne waɗa o conseil partagé en tant que kadi ko miñiraɓam, ko enen foof gonmi haaldude, mawɓe noon ne jaafo. Tinne mbeɗa ñaagui mon
ko ɗum mbimi vidéo yam hanki mbimi mono fof nana hoyni hay goto yeyta ko woni less koyɗe mum hay goto soyntata ko woni less koyɗe mum mono fof ina hoynono ko heɓata ha cankoroɗa e lawol mbatte yurnitade ayi on wonɓe e less koyɗe mon cikka o wona guiɗam oɗo wawa nafdemi hunde oɗo ko ni way tawto sababu ma koye on woni ayi oɗo tunuɗo oɗo mo ala haydara o jogui tan ko hakkille makko e gilli makko amour makko o jogui ɓerde makko pour huccude ma tinno dartinɗoɗa ma wod ko nafma e aduna ma hayso tawi ko conseil ma wod ko nafma e aduna ma hayso tawi ko gilli makko ɗi tan bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi hanno ɗo vidéo o juuti dentoɗen lix miniraɓam dentoɗen lix eyyi mi salmini on mi juurima on voilà